wonni ɗon miɗen ngari hoɗade Alaji Manga Sow ngati ko waɗi ɗum so neɗɗo yonti yi'ede ɗi fata yi'ede te neɗɗo yonti yiɗede ɗi fata yi'ede si neɗɗo yonti wi'ede mboni fata wi'ede yi'ede e yiɗede e wi'ede piiko goto Manga noon hande ɓooyi ko mbo yetti yi'ede tawi ko minen haaliyankoɓe mon ɓe ngoni garani ha ñalgu hanɗum joni hunde si hoddiraka tan e ko jiɗɗa ɗum fof koma jooma o hoddira ɗum nde wawa won ko hande min jottani Alaji Manga Sow kono wona hande min pewi yottade ɗo mbo wonɗo min jottima ɗo wonɗo o jaɓɓori minen weltare o jaɓɓori minen enɗam o jaɓɓori minen teddungal o wi bisimilla awa ɗo mi yettiran noon kadi nelmi ɓiɓɓe ɓe no jaato radio Nafoore Jam FM ɓe gandina ɓe neɗɗo o neɗɗo ko marsandin ko ma goɗɗo yeeyamade jarato goɗɗo gati directeur radio moɗon ono biyeteɗo Ceerno Balde on ko giɗo on bila ko ɓooyi ko wona hande awa miɗen kaala ono balla minen no ɗum yahiri no ɗum yaltira no ɗum nanire ɗum noon ya Allah ɓoydindin en ɗo ya Allah ɓoydindin en ɗo sago Allah sagoji mon ko ɓinguel am biyeteɗo Malan Seydi ko on jogori joɗɗinde min ari ɗaɓɓude maafe ga Alaji Manga Sow e si lekki ɓurima judde tan no ɗaɓɓirat ɗum ɗowdi awa noon hande mbadumi min mbaadi e mon noon min mbaadi e Manga Sow en minen ɗo ngari sorde e ɗowdi Manga Sow o waɗana minen ko Allah haaji kala ko o maafe min ngari ɗo ɗaɓɓude o ko ran mi ngaari min wondi ɗo e ɓiɗɗo am Aliou Seydi ɓuraɗo andirede Aliou Sana e Umaru Seydi ɓuraɗo andirede Oumar Sana e taanirawo am ɓiɗɗo Habi Sana biyeteɗo Moussa ko kala ɓante noon hinde iwawi kitab salli ala Mouhammadou Sadio Buno am mari o ko ɓiɗɗo am o ko ɗo mbo jangatani ba ono bisimilla mon an woni hombo an woni Ibrahima Mbaalo Talel oɗo woni hombo a Bidje Sidibe bisimilla mon on jettodiri e kalifa o ndegeday ko kawranmi e Manga to bedda saare yoɓato ko tawi mi anda Manga jalijo e debbo e cukalel o waɗi ɗo ko min jiɗi minen jiɗi wiyede hi ko waddede a feewi weli puɗɗumi ɗo arde tawi ko suuna Kumba Janko wonɗo hoore yire o hoore yire sukaɓe ɓe on jamanu tawi tubakoɓe ɗiɗo hono wiitenawɓe hasadu en ko ɗo ɓe gonno waddede a feewi weɗi kala ko keɓɗa gaɗuna wi yimɓe ɓe yo ta tan ko jaam mbiya yimɓe ɓe ngare en keeɓi ko goto tampi ga aduna keɓɗo jaam
heɓi ɓural heɓi suturaji mbo wi o goɗɗo wonta te an ko a waɗa a anda baɗɗoma o jele waɗi an koye waɗaɓe e taweɗa mbiɗa goɗɗo wonta saŋani de radio Saare yoɓa woni radio leñol ngol radio Saare yoɓa woni radio leñol ngol mbimi e wimami ɗo woni njaru njaru haalani mandikare haalani wambarankore haalani sarakullere haalani turkare haalani manikare haalani jolfe haalani serer haalani joola haalani balanto haali ko pular laɓɗa pas mbo filaki mbo falaki mbo lilaki mbo jowaki e dow ko ñooɗi mi tawiɗo pullo debbo mbo serketani merketani mbo joom jamɗe e jikka e jooro tedda jawetaɗa yaadu heppata heñotako mbo lawdata e dogdaɓe on ɓe mbiyata Rugi Diallo jibinande Saare Buubel mi hesano yiide bam makko kono mi yino nene makko ko garme fulɓe heeyi neɗɗo ɓurte an ko tawaɗi laara neɗɗo ɓurtake e ɓaawo mum neɗɗo ɓurte ko tawaɗi laara aɗo waddanno e neɗɗo cokki walla dammiye walla wori faɗa o yoni mbo ɗalimaɗo mbaɗanno on dammiye ɗo salligi yay juuloy fana o arti tawtimaɗo on kontin ɗon wori mbo ɓurima to Allah de a joɓoraki ɗum ɓurde to wori to fuladu mi meeɗini wiide jawɓe ɓooyi jawɓe saba daɓɓel Saare yoɓa natti wonde tumbum ha kafa fiɗo aduna tagge ɓaare Saare yoɓa jeega Saare yoɓa jeega hoɓe gonnoɗo gonga Diallo jeeri o woni Rugi Diallo enen jooɗi e leydi jeega tema jabu Birasu Samakuta kam fo Jammunko Jaawo Kosi Dembanje kama ko Jibayru Kande Faka Fode Madu Sonko Duupe Kayi Fata Woro Ceerno Paate en ngari e Mambuwo Samba Kumbel Fatin Alanso Kumbiri Sofa Ñama Sama Ñongo enen kalda e ɓiɓɓe fulɓe ko nangata hakkille mbaalo am hono mbiɗa mbiɗoɗa a woni Ibrahima mbaalo banna mbaalo singri guiƴƴo o tan kulangani dundu manor gana dundu ɓaydi ciwal mbaalo mbo haalta ko watta Ibrahima am ni kinni on
Kodo Mamadou Keita finanno Mamadou malam binta lamɗo pagawo e dembel jeega pullo pagawo e sukaru mbaɗo pullo pagawo o kala malam binta o sodano ko capanɗe ɗum waɗo yiɗɗappere junde weloji ngari ɗi ñamlinira o hitan asaman o toɓi lebbi jeeɗiɗi e feccere lewru jettuɗe ñoli ɗuma welo kesso pan e wulure e temen nayyi wulure e temeɗɗe joyi wulure e temeɗɗe jeeɗiɗon o giri kon changement wonno wulude giri kon changement bila noon weloji garno ngol laawol ɗi guytaki haala motoji ɗi mbindi henne leydi Allah wi oyo ko tagirmi on ko ndewon kam si on ndewi kam manton kam si on manti kam mi ɓeydani kala jinoɗo hanki ɗi andi o Allah e woodi ko ɓeydani
minen mawniri amen jangol same saare yaya e saare aba e saare almano mawɗo pullo bi'etenoɗo Oumar Samba on jibini Tullay Banna debbo Souleymane Sow oɗo ɗo saare walla on tan jogino wurte mo mantiɗo hoɗoroyde on noon naɓa ɗum bimbi law garta heɗo wollu ha a heɓa conkuɗoma an a yayi an atta ko o tan wurta yimɓe ɓe jogi ila weeji a yimɓeɗi kadina koyde on tan wurta hoɗoroyde on hitan no rowani ni général de Gaulle ɗi bonde Dakar Sénégal ala baji jogino baji ko Gambie e Guinée Bissau on jamma Tambore en ngari ɓe aɓe meede pullo yo leeɓi tati mbi'i pullo ko leeɓol leeɓi tati mbi'i pullo ko leeɓol leeɓol hoddu ɓurngol welde e leeɓol kolli no leeɓol jengi bambaɗo ngol ni nowru pullo wowi ɗum heɗade pippamɗo gowa leeɓol ñañiri ɓurngol welde e leeɓol ñañiji no leeɓol Aliou Sana ngol ni nowru ma do wowi ɗum heɗade pippamɗo gowa leeɓol pullo debbo dimo leeɓol pullo debbo jogollo tarɗo narɗo debbo ko alawari jibril gawri ɗumoni mayde waɗe ko kaɓatoy koy yubbiɓe kasan koy ɓurama pullaji leeɓol pullo debbo ko laylayru ko ganduɗa on jamanu leeɓol pullo debbo ubbima ha pari nowru munduɗi nana babbaɗi hana gami ɗiɗi piɗo hoɓe fulɓe rewɓe mbano noon e leydi heewi Kumbel Jasina Fanta Toɓo Banna Daɓɓel Saare Jingu Nuulu Bantankuntu e ngari e ñebbe Kumba Jega Saare Samba Jabba Dombel Kande Koñarin Hawa Penda Jama ko ɓe noppi muyen ɗi jaaɓe kubbima ko ɓe noppi muyen ɗi nanan no babba ɗi hana tan jiya gati ɗiɗi piɗo ni gati ɗiɗi piɗo Aliou Badara Lambalo kundannajo oɗo jooɗiɗo e Sidibé Mal Sawadi Aliou am kawe meeɗi wadde ɗo taltu jeega jimbi mawɗo jimbi sirandi biyeteɗo jimbi sirandi
sinjuɗo saare jimmi bagago ko ɗo mbo wonno kalfe jeega ɗo ko itti jimbi saare e saare talto jeega ko afo makko ko ɓiɗɗo debbo wonno afo jimbi o witeno ñaana banje mbo immiɗo talto mbo hurboyi jalaɗo mbonin arta adu kalfe wari ɗum hakkude jalaɗo e talto soppi ɗi ha wari ɗum feɗi ñaɗa ka ha laaɓi sawi yo heɓi jawdi cukalel deyel hubbodoyno jalato ngel jogi arti talto mbo wi ɗumen goɗɗo wari ñaana ɗo laawol ɗo to heedel bane lengeje ɗo talto diiri saare demba diiri on jamanu sintu saare sincaaka ɗum neltindira e ca'i he jeega dow e jeega ley e kama ko dow e kama ko leeƴi leydi ndi dilli diiri hawri hakkunde talto e tankanto e bantankunto e jalaɗo men ladde ɗon ɓe kawri ɗon ha ɓe koccoye tili bonde adu kalfe barnoɗo ñaana ha ɓe kocci ɗon adu kalfe barnoɗo ñaana o kono adu kalfe oɗi jogii jambel laɓel hay siko gambo waɗima adana sugundu maɗo i taƴa ɗon ɓe mbaldi e o adu kalfe ha weeti Mamoudou Konté ko mbiru kaato Mamoudou Konté ɓiɗɗo manga Konté o woni Mamoudou Konté on jamanu ko mbo mbiru mbo ganduɗa mbo yamta e leydi anda to sippiroyano mbirasu lees mbo arti mbo tawi baalol ngol fi ko yeren mbo lamdi hokko wiya i Mamoudou ho an ananani ñaana banje warama mbo wi o hoɗum ɓe mbimo ñaana banje warama afo jimbi o ko salto ko warama mi nani noon kala barɗo ɗum o yiyama hakkude jalato e bantankuntu e tankanto e talto nde ladde wonde ɗon nde mi nani mbo yiyama ɗon kono fulɓe ɓe hay goto susani yettanade o wiwde mbo ɓolaki tuuba mum mba sippirir femba kanko manga e oya Mamoudou Konté ɗon mbo continue ɗoɗo jooɗiɗen ɗo saare yoɓa jeega ɗo he ñaanga ano nana dillere yimɓe ɓe nde ladde he mo fewrini dillere yimɓe ɓe nde ha mbo tawi kama ko dow e kama ko lees e jeega dow e jeega lees e pakaw balmadou e pakaw gada ɓowɗi kawri nde ladde ɗum a wiyat ko dayira siyare adu kalfe oɗi jooɗiɗo lerinde ɗo ko yo fulɓe hogo ɓe mbi ɗum ha yiyani barɗo ñaana banje oɗo jooɗiɗo ko wi ɗum haɗi mbo ware wiya he Mamoudou Konté o welanno yettorande mbo wi ɗum e yo onon kala giwe he ko gonɗon ko o ko goto warta hen ɓiɓɓe mbara ɗum wiya he Mamoudou ono welanno yettorande de mbo wi ɗumen de ndaari pullo debbo kalaldi pullo debbo no ñaanani neɗɗo wara ɗum jiidonne on bila ko weeli ko e joni onon jooɗodi e on mbo yahan laaka mbo wi ɗum i pareda o wi ɗum ha pareda ila sayala mbo wi ɗum idey mankulo idey mankulo na saya ne saya mantara ite bulu ne saya ɓe alale ɓuɗi Mamoudou Konté pariga ha pardi ha goram ko on ñanni goragu weeli wulure neɗɗo jooɗi i laarama aɗa hollira jamaragal ko foppiran oya adu kalfe o mo yeeyi ha faandi adu kalfe o ɗo he o e posi waaliɗo mo fortiga man adu kalfe o weeɗi jambel laɓel ngel wayno mbo soroto ni tan o yilti jambel laɓel ngel
soppi leydi ndi tawi mbo daƴori ɓaawo soppi leydi ndi tuma imminta jungo ngo ta mbo hawrintini juuɗe on nde e koyɗe ɗe mbo rondi ɗum ha Allah wi o mi yiɗi mbo artiri ɗum e mbajjirima mbo fukki ɗum tuma mbo fukkata ɗum taadu kalfe o ɓanndu fof waɗi juuɗe on ko kunte waɗa on adu kalfe barnoɗo ñaana banje on ko kunte waɗa kunte waɗa ɗen kunte ndefanano meltu kam hikka e hoore nde guddiɗa yo palal teytima wona neɗɗo tan tertoto de palal ngal tertima yani mangaso ɗum surtoɓe ballon ɓe mbiɗa nanni mbi mangaso so leggal ɓurima judde a ɗaɓɓiral ngal ɗowdi mangaso mi ari ɗaɓɓude ɗowdi e ma kalannoɗen haala ko histoire ñana banje e adu kalfe barɗo ɗum e Fuladu e Mamadou Konte fulɓe fof kawriti wiya joni noon meeta pullo dari mbo wi o ndaren hoko mbaɗanten Mamadou Konte o mandinka mori andu Sunkara Konte en ɓe wona seɗɗa de ɓe ko mandikaɓe mbo wi o ndaren hoko mbaɗanten ɓiɗɗo manga Konte o ndaren ko mbaɗanen mo ko fulɓe kuli ñawnude ko ɓiɗɗo manga Konte o ari ñawdi ɗum e dow minute aji wona bom air ndaren hoko mbaɗanen no wiya fulɓe ko hawriti ɗo ko meeta pullo ɓe mbima fulɓe ko hawriti ɗo ko mi wiyani an hecci kono a ɓuraki joni minen ma paadi on jamanu mi suma hunuko am min tan nene am indo Siraba haysiko baroɗe ndiwtama a ɗeɓi hawrude indo Siraba a watta yeeso mago e dow yeeso makko e keɓana ɓeɗora mbo wi ɗumen awa jafoɗo onon fof ɓiɓɓe fulɓe wona goɗɗo wiyono mi wan noon ko Allah e nulaɗo Allah e settu jani wiyono mi wan noon indo am mi okki ɗum Mamadou Konte woɓɓe putti nangude wutta mo gaɓawo e angala pullo ɗo galle seɗɗa mbo wi ɗumen yo mi yiɗa ka haala de mi yiɗa ɗi cewɗi hey moƴƴo ala leñol ɓurɗo ala leñol puyɗo ala leñol kendejo ala leñol mbo wi
wi ɗumen ko mi wiyoyo indo am mi okki ɗum Mamadou ala inde Siraba ala inde Siraba Fodé Siraba Giro Siraba indo Siraba Meda Kumba Julli Kumba Julli Kumba miniti Bona Kumba Julli on wonno ɓeygu Yero Mbaalo on Yero Mbaalo jibini Basiru Julli e Fanta Julli e Kadi Julli e Fatoumata Julli e Mariatu Julli e Aliou Julli e Moussa Julli on woni Julli Kumba Bona Kumba o jibini ko Sira Sireng o jibini Sira Sireng e Ansara Sireng e Juwe Sireng e Mawde Sireng e Aliou Sireng e Ruɓi Sireng Mawde Sireng hande Mawde Sireng hande boni longti boni tawa e hellifaɓe jeega e wona e hellifaɓe talto heɓe ko hellifaɓe jeega ano andi wongol neɗɗo ha timma ta wona hoorema tan gonanɗa neɗɗo andu hewde poofaali e ɓoyde duuɓi wona gotum on meeɗa pullo mbo itti indo Siraba mbo okki ɗum Mamadou Konte heɓdoyi e indo Siraba Sunkaru Konte e ina Mama Konte e Dembo Konte e Meeta Konte e Bintel Konte ɗiɗo ngara talde jeega Meeta Konte ɗi ngara saare Mamadou joɗodi toon e Sunkaru e Dembo ina Mama Konte mbo okki ɗum Kucca Penda on jibinanimmi hombo o jibinanimmi Fatou ina Mama o jibinanimmi Fatou ina Mama e Burama ina Mama e Haruna ina Mama lano jambaragal wayi ko wulure neɗɗo deñƴi an tan goto jottoɗa tan jogona ɗo aɗum pelligal ɗum Mamadou Konte wannoɗo nde ladde Konte Jara larna heyi ko yeddoɓe kewi ko anduɓe jerñi ko yeddoɓe kewi ko anduɓe jerñi mawɓe fulɓe dantaŋeɓe mino mantino ɗumen ne ndi leydi mino anduno ɓen ndi gandi ɓe longto ɓen ɗi woodi ko yeddoɓe kewi ɗum waɗi ɓe kalama elaɗo dorna on jibini Farine Takko yo Sunkaru Mbaalo
sunkaru mbaalo ko gando wonno moƴƴo Demba Sira Ba o woni sunkaru mbaalo o jiidani lumtan o sopullo yo ngaari hun sopullo ogoram ngaari mi arani ɗo wi'e hankiri wuki kono mi faala mbaɗen ɗo ko duuɓi noga gittata si lekki ɓurima juurde so lekki ɓurima juurde tan na ɗaɓɓirat ɗum ɗowdi o woodi jiddere dagga e lumtan dagga e ñaɓiru dagga e mooti dagga kono fulɓe njayi mawde siren ombo tawa e longtiɓe doyɗe jeegaɗe ombo tawa e longtiɓe doyɗe jeega he gorko aride ombo woni oɗo o woni Seydou Balde ñaaƴan hoore ma mi arat ɗo radio Saare Yoɓa mi waɗat ɗum publicité radio Nafoore FM ñalngu ngu garanmi radio Saare Yoɓa on ñam min Aliou Habi Umaru Moussa ñale wese ɓeɗo ala mbo man kaba Balde en ngariɗo e moƴƴo kole mbaalo o on ɓe mbiyanno Sidiɓe o joganimi Moussa Dado afatan nafoji ida heɓe ida yiɗe ida rokke ida holno o ɓuraɗo andirede Moussa Sidiɓe o wodanimmi Amadou Ansana e Umaru Ansana ɓen ko ɓe maali Kumba Takkel e yere Kumba Takkel danna war rannaɓe Fondoron Samba Diaw watta ɗo waɗi ñanta ɗo ɓatti onne kala won finne nde ɗali maali arandingaɓe makko ko 140 mo jangini fetel ta huuliyam woppa onne kala e woodi finne nde acci fele meeɗi wadde tawi on duma birage jeega kamako balmadou pakaw ɓe kawrita ɓe taƴa ñalngu ngu ɓe kawrita ɓe mbaɗoya fele kala ko wara to welde witanode bourbon ɗo ko ɗon ɓe bourboyanno ɗon ɓe bourboyanno ɗo ko ɗum wira bourbon on jamanu yoɓa mbaalo ɗi jokka ɗo machine ɗo ɗo Saare Yoɓa ɗo ɓe jayi fele o ɓe jii ɓuyki ɗi ɗukkiti
ɗaɗi ɗiɗi ɗi mbaɗini to lees ɗi mbaɗini ɓe mbaɗini rende ndiyo ma laadumire nde ɗi waali to leydi ɓoyti mbo waɗini fetel o mbo wi ɗumen wiya maali a dannoya en ni digire nde mbo waɗini fetel o maali fellu digire nde mbo wi ɗumen mbo waɗini fetel o woni laawi tati mbo wi ɗumen jahe fokkintine fokkitiyam mi liɓat ɗum toon doki ɓuyki wonno ɗo ɓe jayi ɓe tawi fetel o waɗi toon duppane ka en tati ɗum ko maali Coumba Takkel wanno ɗum ɗo nde ladde ɓurgo wallahi Sopullo ara okuram konngol Sopullo ar mbaɗen konngol Sopullo ar okuram gaari yo mangaso merci Alhaji Sana wallahi joni hande Mangaso Jali Sana Seydi Jali mawɗo international gonɗo ɗo ɗo nder Kolda e nder Rusia wi Kolda tan nan taw kono wi tan e nder Sénégal piw ko o woni hande jalijo international ari ɗo nder galle maɗo mbo wi o woodi ko joɗɗinim ɗo nder galle maɗo fuɗɗi hande ɗo ɗo wonɗo ko kiraɗe kirta ko ha e minuit ɗo ko hoko ganniɗa haldude Jali Sana Seydi Manga Jam Sow Okorama ngari a hokki Jali Sana Seydi ngari kala ko duuɓi jelluɗi Okorama ngari ɗon kam mi sikku pullo nanta ko wasi ɗon nande Jali Sana Seydi Mangaso wi o hokkima ngari eyyi nde ñalande hande lewru tubako waɗi balɗe 11 décembre 2015 mino andi wona moynori manga ma lippi neɗɗo hanna anda neɗɗo lippima sabu musat manga mino mbo ɓangi e ñalande jaami koɗo yimi Idrissa e Ibrahima mumen Idrissa Gano mbo okkimmi toon ngaari duuɓi ɗiɗiri fawndi ngaari ndi ɗi adde e saret no ndi foti haarde ni ndi tampi haa ndi jogori maayi min jippini ɗi ɗo godoron ɗo tan min kirsini min nelani o ma mbiɗuma yi ko an liggotooni fewni sotta minen ndi ngaari ndi darino han ko ndi jaranno jarde ko sotti ɗum ngaari nde kuutti ɗon ngaari ndi fuɗɗa ɗon sode ha minne hoore am sombi ɗon kiloji 4 bila on ñan mi ejjiran bila on ñan mino watti manga to jambareɓe am Fula Fundaɓe to tego mbo Fula Funda o Abdoulaye Sow ko ɗo jibini manga nanoya janggo aɗa andi Fuladu mi suyta jooɗo mi haala histoire Fuladu wooda yiiɓe koye mumen ɗo cikkano minen andiyankoɓe Fuladuɓe minen andiyanko ñeñɓe andiyankoɓe Fuladuɓe minen mi mbiyata Pullo Fuuta tumaranke e ndi leydi ko Alpha Yirama ko Moussa Molo nanga jannato Moussa Molo ko nanga jannato Alpha Molo Balde o woni Saydou Balde manga so o gori Jali Sana ngari
walloroy haaju mum mino andirimo gayi ɗiɗi de bon jogii ngaari to wuro bon jogii ngaari gasaare kala ndi mo anndi tampintaamo ko ndimmo mi anndu kono ɗo ni janoyta ay o ɓayru mi wiide o ko ɓuri capanɗe nayyi sabu o tawi ko cunga en min noon mi annda nayi e baali kono mino anndi yimɓe simi arino saare buubilla mi yiyanno ngel tan mi welto mi wiya debbo am o ari sila on jamanu mi yiidani ngel mi annda ko maayi o ko hoɗum hano ndimi o hanni ayno mbo yanoy neɗɗo heno ndini mbaroɗi on wullani rafi genda ruuɓi am heyi Diallo sa tan wona a debbo kala bante a heeɓiɗo maaya debbo kala bante noon debbo kala bante ko okkede gorko puuɗo welanta ɗum okkede gorko puuɗo en ngari ɗo e Mamma Souleymane Diallo en ngari ɗo e doggal Saydou Balde en noddi Fatou cuɓaɗo darnaɗo fonni minaɗo e daaɓeje makka karminanaɗo jahnaɓaji daginanaɗo inna aljannaji so ɗin ɓenni hombo kalten ni haala en ngari e maño o woni maño Balde en ngari e Kadiatou Ba ha ruɓi Diallo am aɗo jari ñaaƴirde ko a jiɗaɗo aɗo jari ñaaƴirde ko a tedduɗo aɗo jari ñaaƴirde ko a ɓiɗɗo dimo mbo ngannduɗa ɗo rimɓe ndenti wo a hulani wiide ɗo salamu aleykum kañ mbiyannomi keccel laaɓa juuɗe sa wona a kala bante a heeɓiɗo maaya andu debbo kala bante ko okkede gorko puuyɗo ko huɓinaki hay kilo lamɗam ɓuran ɗaɗum heɓano sorori e saare so yahi koyngal kala bante yawo arti a nan kam hoɗo janoɗo ano andi lamɗam malaɗo ɗo sorori e saare e arti o jonda wi an kam hoɗo janoɗa ano andi e pindan ɗo eko waɗe bottari o wona ɗum taw muroyno ha gore ha goram en ngari e ɓoggol sirajo Hajja Sira Mansa min naati Paris ren min naati Paris weeti bimmi mbo soodani Aliou am Camara mbo soodani ɗum portable mbo soodani ɗum montor or mbo soodani ɗum Fadi mbo soodani ɗum Habi o woni Sirajo Balde so ɗin ɓenni hogo kalanno ɗen kakkilaji am ngari ɗo e Ceerno Aliou ɗo ɗo boki Mamadou Salih gaccaɗo Mamadou Salih ngarenno Ousmane hewani haala mawni waddu moƴƴo Alaji Oumar o woni Ousmane hewani haala mawni waddu o woni Ousmane Balde ha goram
ari e Oumar Diaman kam bona joɗanimi saare bo kadi Diallo aɗo jariñaƴirde ko a jiɗaɗo aɗo jariñaƴirde ko a tedduɗo Oumar Seydi Oumar Seydi pullo ma rokki en gaari moƴƴi manga so am a waɗi golle jaɓaɗe finde tan yiide pullo saɗani e jejjitta ɗo joni jeebu on woni nawla makko Jali Sana Seydi debbo ala nene goto sowona nawla muɗum ko haldata ɗon e moɗon oyo tawa hejjanaka jeebu nawla makko jeebu ene yahi Dakar komin Alaji Oumar Seydi ɓuri lollirde Oumar Sana miɗen gondi e Aliou Sana e Moussa Habi bande e Sadio Seydi e sofor amen mbo wona ñofor on ɓe mbina Ceerno Diallo ko minen ɓe jowon gimmi Kolda kolidaɗo ngari hoɗade pullo gorko mo ganduɗa mbiyeteɗo manga mo dogata jaliɓe minde andi gilamade min jetti ɗo sa reeɓa foftini ho miɗen ɗo hewɓe mbalta ɗo miɗa andi ɗum kono noon si debbo dogi sabunde pullo gorko wallay on ko ñolol warta mbo mbiɗa andi somin kooti janggo si weeti sa reeɓa foftinani si kase o tegama janggo manga okki Sana ngaari heyi koni manga ena bonna jawdi ha mo juumi jawdi ena bonata ŋeño tawaka walla jawdi bonata sirifajo tawaka somin kooti Kolda ndi ngaari manga ko gayi kewɗu won tan so baba yaari bange yiyama nden ñande min ngari saare yoɓa jeega manga okkimin en ngaari si Aliou Sana yaari bange ko ɗum haalata somi yaari bange ko ɗum kalanmi so Moussa yaari bange ko ɗum haalata woni gayi kewɗi awa aduna ko inde tan so neɗɗo yima mi yiɗa inde yiɗuma ala golle tiɗɗe so bawɗo ena waɗa
somi immima e mammal laalel mayde haɗata jarede hakkillam mo tiltori ɗo ko Mamadou Mbaalo moƴƴo Oumar yoɓa o hooti fundum kada to jam ala jaɓɓe lawetake sibe koɗi kanaɓe joltinari majji gandam looɗima kono mbo yejittade on woni mi aray Allahji Amadou somi immima e Allahji Amadou noddanmi ko Ousmane Talla moƴƴo Sambaru Bandio garenne Ceerno Sadio Sabali bo jang kande bari ko jaa e mawɗo en gonno ko maali kuɓatakkel en gonno ko sugel ɗi lomti e ɗen o woni sugel kande bari Fanta e Masamba Fanta e Demba Jata Fanta e Bulel Fanta e Paade Fanta e Malan Kumbaru e Bakke Kumbaru e Sona Kumbaru e Fatumata Kumbaru e Yaya Kumbaru e Yeron Dinsoɓe so aɗo nana de Rudi Diallo Amadou nana ko ɗo ngari nagge ɗi dummata ɓe haɗi jippoyo
hay hunde basal tagi kuɓe e galle bamma hiiro foti ba hiiro foti kille mbaɗama e beɗi ko laare heddima kambanal ngal eɓɓani hay hunde a yiɗa to ngesa a yiɗa to wuro a awani a amani a tokkani piɗi a windani livre aji a windani defte a asani kappe a feccani leɗɗe a nuccani këriñ a yiɗa sabbu a yiɗa was ɓooyi kala nanta ɓandu ma nduɗi uuma to a wujjimo a dannata hande miɗo jooɗiɗo capital jeegaɗo miɗo jooɗiɗo capital jeegaɗo ɗo wiide saare yoɓa jeega miɗo haalda ɗo e ɓiɓɓe fulɓe ko nangata hakkille gonga yo kambanal kay bangal eɓɓani hay hunde aɗo ɓakki tan hakkude Bumba e Gesorɗo neɗoy laawa han surɓo toylo kuje ɗe ɓohoy laawa han surɓo toylo kuje ɗe natira on e gunguji ɗi ɓoɓɓa lammuɗe ɗi toylo kuje ɗe ɗi ŋoola kurjenjeŋaji ɗi toylo kuje ɗe ɗi ŋoola ɓohe baaɗi ɗi toylo kuje ɗe mbako noon ndi mbiyata kene si wona naaɗi aɗɗere nde wuɗɗitta koɗi yecco aɗɗere mum nde tan ɗi uuto dogdu hawroya to e goɗɗo ɗi nangi ɗo ndugo on wiya ɗum hogo kori jam wiya ɗum wona jam min yaari ko jaamiɗo kene ko barke Allah yaari min koye dow soore jooɗimi ka nde ɗaɗɗere ɗi waɗi keppe kuje lammuɗe kuje pooleje kuje nete kuje ɓohe kañ ko ɗum doktani wiyo ko soore wonni ha goram Kande Jamhiri Aliou Kande Jamhiri moƴƴo sugel Kande o tawɓe gandal teddinɓe gandal barkinirɓe gandal ɓaawo ko kalanno ɗen hande eɗen jooɗani ɗo moƴƴo Abdoulaye Sow a jibini wotere ndawɗi wecca temedere jawngal Abdoulaye Sow kañ wodanimi Manga Sow bandera he leñol mum adaresa e leñol mum o woni Manga Sow sagataɓe mbaɗe golle faala ala mardata a yiɗa tampu a yiɗa was ɓaawo ko kalanno ɗen tuuba dufa wutte ɓorna saba hadda wutte ɓorna ko sutte sutteni si wonoyi ɓiɗɗo pullo ko wuɗɗingol sutte ma o woni pinal magal a dañama to damal fulɓe kono wona pullo ko ɗum jiimi jo hambaneɓe ɓeeɗi mbaɗi bewre jom tufo tuuba mbaari ley sutte mum ɗo e firawo o ɗi yiya kaw mum ɗi yiya bam mum ɗi yiya nene mum ɗi yiya nene debbo mum ɗi yiya debbo mum o ɗi yiya ɓiɗɗo mum o ɗi yiya fulangeɓe ɓiɓɓe mum ɗi daara fulangeɓe mum ɗi daara ko ɗum jo wonoyi pinal ngal
a jibinama to damal fulɓe kono wona pullo si hertata han sa pullo hertata ko jibina to damal fulɓe kono wona pullo sa ko wonoyi ko wuɗɗingol gole ma sutte ɗe han ko ɗum woni pinal ma tuba mba haɓɓero ley sutte ɗo ha gore lano fulɓe mba oyi Ali Badara Sadia hey bilanyande lumo arno debbo fombo ala dote luminiɗe anodintake jomaɓe dote mawɗe ɓe tampiniɓe ngala dote ɓe hono jomaɓe dote mawɗe ɓe jarata yaade e beddawoyn lumo he ayya eɓe dote ɗe ɗi gama yaade kama ko e barkeje biwñi sago mago muɗu wonɗo biwñi sago mago muɗu wonɗo biwñi sago mago muɗu wonɗo jeega kama ko bantan kuntu sarliyon ko ni eɓe dote mawɗe ɗe dimborta yaade e beddawoyn lume hawra ɗo e dayel nakkingel dote ngel ganduɗa histoire mum ko lerinde jemma lemta genda o ɗartere tar an aɗane a yejinno enen jogui haala wawta uttere accatama ni ɗanoɗa joma dote mawɗe o hawra ɗo e deyel ɗartel dote nakkingel sa dote ɗe ɗi nakkori yowal bo ɓe ɓeɗodira tan yeccitora on gumala barbar tan kankala jiya helta kecel ngel ha wuddere sutte nde laara asaman no a ngaybini hoorema yo a laaraka ko mbasi debbo jo naɗɗiɗiri no ɓaranangal caali ni ɗaɓɓere dote ha gore non Badara Huda hey cugayel gorel fijo mawɓe rewɓe cugayel gorel fijo mawɓe rewɓe setata e santo cugayel gorel fijo mawɓe rewɓe si ɓuuƴama diccoyota heɗo yawta damugal yeeso ngal fewana damugal ɓawo ngal tan fut toon nanta taw pat parat ganda o wuɗɗi a waɗat to han hunde te ko diccoy ɗo ni de ko toon nantaɗe dicco toon nantaɗe dicco ɗi dicco sagagaga puut sagagaga puut sagga puut mbiya ko limtere sérégal mo seettani to ɓaawo bambe rota ko riiɗan ɓooyi ko ŋañolngol ɗiggi yo jambareɓe saare hiiro ngo yaajani jonde kono ɗi timmi hirde yaajani jonde kono ɗi timmi hirde wallahi Ibrahima Baalo mbi'anami ceɗɗo balɗe mi salmini ɗum mbi'anami ceɗɗo balɗe mi ara durade ɗo radio Fuladu ɗo ko ɗo woni radio Fuladu ɗo woni radio Saare Yoma yo so ɗin ɓenni hongo kalanno ɗen mbaya ano andi ko ɗoyni mina ha goram hey sagataɓe mbaɗi golle ono ganno batton si goto huminima keesi mum kiiɗi ɗaɓɓa heddiɓe no mballu o mortoru andu ko ɗoynimi komi yi hende ɓe ɗi gimmori dow
ñemba fulɓe ɓe galees larna ɓiɗɗo pullo nene ma he bammaɗi jokanima temeɗɗe 4 holkere wotano ɓiɗɗo gañu mum waɗoyma maccuɗo a yiyani ɗum ɓiɗɗo pullo ko tawi e larugal muyo mawɗo he si wonoyi ko dogdugol e balongare ɓuranima dogdugol e ñalel keccel mi wiyani a huɗama kono a du'anaka so ayi pullo ɓuuri pullo ko gandal e nagge woni sabu en gari e bobo so en gari e huray so en gari e chinois so en gari e husay so e chinois so en gari e ɓiɓɓe manga en gari e togora bam makko on woni Abdoulaye Bun Abdoulaye togora mama mum en gari e ceerno so o wi ko ɗum woni ɗanniyanke makko jooɗiɗo Italie ɓiɗɗo makko omo jogii ɓiɗɗo debbo bi'eteɗo Jeenabu ko galle inna aljannaji wiite Jeenabu galle inna aljannaji wiite Faatumata galle inna aljannaji wiite Kadijatu galle inna aljannaji wiite Ijjatu galle inna aljannaji wiite Ijjatu galle inna aljannaji wiite Haminata galle inna aljannaji wiite Mariama en gari e Saydou Balde o wi maño salminama Balde en gari e Fatou o woni Fatou Sabali ɓen ko rannaɓe pullo yettama Sabali ko kunti kelengana heedoɓe yeeso e koyngal kono wona ɗum ɓe gona rannaɓe si a haɗiɓe tew a haɗiɓe koɓe gandi ha goram Sabali Bojang alarba Sabali Mamadou Sabali o woni Mamad Lalel ɓe gila ñande goto fof yawti duuɓi 7 koɓe moko baɓe ha ñande ɓe maayi kala ha konde jara tawɓe cuusal tawɓe moƴƴere tawɓe cuusal tawɓe moƴƴere o woni Mamadou Konte Mamadou Konte mi yana koɗo yimi ɗum mboyimi sana amen mboyimi baba am sana e kaw am sana mboyimi kaw am sana wara simbanam mbolimi guluuje 10 mboyimi yahot wara simbanam min ko a kaw am o woni Mamadou Mariama Monde Takko natoyi damal samal billo samel billo o wodi jidde Monde e wuuri Monde samel billo maayi Monde artiga gaɗa ga baba amen ala inde Siraba ɗaɓɓi ɗum ɓe kebdi Mariama Monde ɓe kebdi Gulo Monde segataɓe mbaɗe golle faala ala martata kamba nangal yaata haydula ha goram
si a yii miɗo wiya puydam moƴƴani ano andi puyɗo sa neɗɗo o ko fuuyi sa neɗɗo o ko fuuyi wona kuddi innanmo bamum ndi tan yaadata sa neɗɗo ko fuuyi ko mawɓe janan ɓe guitto ɗum fudde hono ɓen kuɗirta ɗum selikene han goɗo jimbalawol ɗo suulta ɗo jimbalawol ɗo litta gaɗɗe moko ba pummuɗo ɗo o Allah huɗi o mi anda junɗo ɗo a yii en ngari e Ibrahima ceɗɗo balde ko giɗo am Ibrahima ceɗɗo balde kandi annomi giɗo leñol ngol giɗo famille o giɗo seremɓe ɓe giɗo ŋeñɓe ɓe giɗo lamɓe ɓe on woni Ibrahima ceɗɗo balde en ngariɗo e moƴƴo malaɗo ɓe mbiyannomo ko ceerno Aman Nene ceerno Aman Nene oɗo ngeɗo nangue ceerno Aman Nene weldugol e ceerno Aman Nene ɗi ɓuuri moƴƴude habgol e mum en noddiɗo Mamma Binta to Saare Aba Mamma Binta to Saare Aba balɗe sanirawo fadenede e usunede e jobbonede en ngari e ceerno Boubacar miɗo nodda ɗo ceerno Ibrahima Sori keccel laaɓa juuɗe lawanda mawɗo neda ceerno Ibrahima Sori ko mawɗo ha ñande mo maayi kala woni jooɗi ɗo ɗo Saare Yoɓa ɗon Waliyu Kandejo o waali on wiidano Ibrahima Saare Bara mbo dani dono makko on woni ceerno Boubacar Kande Bari ceerno Boubacar giɗo kala giɗo bam makko giɗo kala giɗo bam makko ceerno Boubacar giɗo kala giɗo bam makko on woni ceerno Boubacar Kande ɗo ɗo Saare Bara mi noddiɗo Ansara Muso moƴƴo Abdoulaye Penda on woni Ansara Muso godaɗo Sirayunka o on woni Ansara Muso cuddijo Demba Jan Sabali o on woni Ansara Muso ɗon ceerno o jooɗino ɓe mbiyannombo ceerno Mamadou Lamine Bunji Bayru balle ɗon baylo ceke jooɗino e jamanu am ɓe jiɗi ñañeeru andu kayen ko almuɓe kono ɓe jejini ɗum ɓe jangi ñañeji kala ko mbaɗannoɗa ya Allah hokkuma hen tan jaɓanede sa wari kam mi ngoɗi